Musiɓɓe julɓe jibinande Fuuta Jaloo, haray ko geɗaljo mooɗon Alhajji Muhammadu Silamaka Jallo Beseya, geɗal Allah hinno Ceerno Daawuda Jallo Beseya, Jonfo Labe. Woni waɗde o audio ɗo, miɗo faalaa o hewta e kala denndaangal mojobere ka Pular wowletee WhatsApp e nder Fuuta Jaloo. Haray miɗo toroo mawɓe Fuuta ɓen. Miɗo toroo mawɓe Fuuta ɓen. Miɗo toroo mawɓe Fuuta ɓen. E so yi'i hannde hiɗon Fuuta, hiɗon jogii teddule, woodi ko baabiraaɓe mon ɓen accani on. Ɓen ɗon kadi no woodi ko baabiraaɓe maɓɓe ɓen accannoo ɓe. Ɓen ɗon kadi no woodi ko baabiraaɓe mum ɓen accannoo ɓe. Ene, onon hannde, ko honɗum faalaɗon accande ɓiɓɓe mon ɓen e taaniraaɓe mon ɓen, onon fewndiiɓe hannde ɓen? Hiɗen anndi bi hettuɗen indépendance no fanɗi ka yahata e nder Fuuta Jaloo, tawa gouvernement no gollani en goɗɗum. No fanɗi ka yahata e nder Fuuta Jaloo, tawa gouvernement no gollani en goɗɗum. Ko sukaaɓe men yaltuɓe, woɓɓe hara ko ataaya woni yeeyde, woɓɓe ko siirooɓe paɗe, woɓɓe ko waɗooɓe tayeereyaagal. Mo kala ko woni waɗude kon, ko Allah newnani ɗum. Ko ɗum wona mooɓindireede haa aren waɗen lekkol, waɗen labutaani, waɗen marché, waɗen hay ponji, hay waɗen hay laawi. E musiɓɓe julɓe, ko laamu haani e waɗande tawa ko enen waɗanta hoore men. E jooni non, ko ɓe immo ɓaa tun ɓe jooɗike e laamuuji duuɓi 100 ɓe gollaali ka maɓɓe, ko ɓe ar ɓe bonnana en kadi ko golluɗen ka men kon. Onon ɓee mawɓe Fuuta fewndiiɓe hannde, hulee Allah. Hulee Allah, herson mawɓe mon ɓen. Hulee Allah, herson mawɓe mon ɓen. Mi torike on, hulee Allah, herson mawɓe mon ɓen. Hersee ka tawoyton mawɓe mon ɓen ñande janngo, tawa hiɓe accannoo on goɗɗum, onon ronkuɗon ko accanon ɓiɓɓe mon ɓen. Hulee Allah, mi torike on, hulee Allah. Hersee mawɓe mon ɓen, hersee Allah e annabiijo muɗum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jooɗagol haa tawa hii, onon on alaa ko accanon ɓiɓɓe mon ɓen e taaniraaɓe mon ɓen. E onon le manta sorooɓe mon ɓen accanii on goɗɗum. Enen on jooɗoto, onon e gannde mooɗon, onon e jaahuuji mooɗon, onon e ɗumaaji mooɗon, on jooɗoto ñaamon ngeenaari haa ka mon bona. Fulɓe Fuuta, baabiraaɓe e kotiraaɓe aaden, en jooɗoto haa ka men bona. Mokobaaɓe Fuuta, mi torike on fii Allah, hulee Allah. Mi torike on fii Allah, hulee Allah. Wota on jooɗo haa ka mon yeeba. Janngo, janngo, ko honɗum accan ɗum ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mooɗon? Hi? No fanɗi e mooɗon mo ronaa baaba mum, mo ronaa soro muɗum goɗɗum. Hi? Onon ko honɗum ajjirɗon accande ɓiɓɓe mon ɓe? Ɓiɓɓe mon ɓe yalta, woɓɓe ukko e o saara maaya Libi, woɓɓe yoolo ka ndiyam liƴƴi ñaama, woɓɓe ɗum yalta e ɗum ɗon laawo, yaha kafa mbuuɗi, darna lekkolji fii mooɗon. Kamɓe ɓe alaa ton goy, ko fii mooɗon wona waɗande ka ɓiɓɓe mon jannga. Ɓe waɗna on labutaaniiji ka ñawndoɗon, ɓe waɗna on foraaji yaron ndiyam laaɓuɗam. Hi, onon goɗɗo adda ɗon saaku maaro, jaɓon kun ɗon, hittinon fii kun ɗon, ɓuri o waɗan ɗon lekkol e labutaani e laawol ka rewon, soodani on motooji e otooji, ka seynoron kala ka faalaɗon. Onon on yejjitay ɗum ɗon. Onon o wakkilotaako defandon ɓen ɗon, hiwon ɓen ɗon. Onon kadi accon ko ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mon wi'e janngo, hino ko baaben amen e waɗani, mawɓe amen waɗani men kon. Yo Allahu hinno ɓe, yo Allahu yaafo ɓe. Onon on faala so on feƴƴi hara gooto wiyata yo Allah yaafo on. Ko yo Allah naadoy ɓe ka naadi o, hara ko ɗum wowlete, musiɓɓe mawɓe Fuuta. Mi torike on, mi torike on mawɓe Fuuta. Mi fillito, hulee Allah, hulee Allah, hulee Allah taguɗo on on. Selee ngeenaari, selee siirangol lanɗo mukkal, ko lanɗo haani on siirande. Ndaaree mawɓe Senegaali ɓen, ndaaree jooma ganndeeɓe Senegaali ɓen. Hay président de la République si yehi ko solu paɗe ɗen o jicconoo ɓe, o ruugana ɓe haa o hewta ɓe. Haɗi onon kadi wa on non. Onon ko honɗum miijiɗon accande ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mon musiɓɓe? Hani mawɓe fulɓe Fuuta, mawɓe Fuuta, woni fulɓe wonaa Fuuta, mawɓe Fuuta fow, ko honɗum miijiɗon accangol ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mooɗon janngo? Haray mi torike on ɗo, kala ñande ɓe ariti e nder ton, si ko Maamu ɓe fuɗɗori, kala ka ɓe fuɗɗori, jonnindire juuɗe, waɗindirane leeterji, noddindire ɓa telefonji no woodi. Kala ñande ka ɓe ariti ɓe fuɗɗi memude goɗɗum o, kala ka tabalde woni e nder Pullo e nder Fuuta Jallo, foppo yo yaltine tappe nde wootere. Yo foppo yo yaltine tappe nde wootere. Hollen ɓe awa jihaad ndin fuɗɗitike. Ko wuure ma maaye, kono ko en dogata, en dogata ka meɗen. Toriki Allah, kala sendutuɗo ɗum ɗo, haa hewti ɓe haanuɓe nande ɗum ɗo, yo Allah ittan mo ande. Yo Allah hawtindiro en, en fof ittana en andeji men ɗi. Kala wakkiliiɗo saakiti ɗum ɗo, yo Allah waɗu barke e makko. Yo Allah ittan mo ande. Ko waɗi noon ɗum ɗo, mi yewtiraali ɗum ɗo fii intérêt am personnel. Mi yewtiraali ɗum ɗo fii ɗaɓɓugol nombre de partage. Mi yewtiraali ɗum ɗo fii ɗaɓɓugol manteede ma wacceede. Ko ande e suno ka mi waali ɗo, Douala Cameroun, hina Lagine mi woni. Hina courant manki, hina ndiyam manki. Kono ko mankani on kon no mankaninmi, ɓuttu ɓernde. Hi? Ko ɗum mi woni waɗirde ɗum ɗo. Kala wakkiliiɗo haa ɗum ɗo hewti e nder Fuuta Jallo, yo Allah waɗu barke e makko, yo Allah huntan mo haajuuji makko ɗin. Hi? Yo Allah ittan mo ande, yo Allah waɗu barke e ɓeynguure makko nden. Enen kala mawɓe Fuuta jaɓuɓe ɗum ɗo ɓen kadi, yo Allah ittan ɓe ande aduna e laakara, yo Allah surru ɓe aduna e laakara. Ta Allah wirto ɓe ñande janngo, mi torike ma Allah. Kala ɓe jaɓaali ɗum ɗon ɓen kadi, haray ko Allah anndi ko waɗoyta ɓe. Haray mi huɗataa hay e gooto si Allah on jaɓi. Yo Allah waɗu barke e meɗen, yo Allah ɓantu fii meɗen, yo Allah okkor en pottal e peewal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.